Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela e Tumbela. Eyyi, ɗum noon eɗen eto ƴeewde naatde ɗo e deftere Saare Goonga nde Babba Dem. Tawi eɗen naatira ɗo e sankaare dono. Ko beetawe tawi bottaaji cagginaaka nde kabaaru ummorii maayo wonde dono yooliima. Yimɓe paayi, ndiiri, tiindii maayo. Rewɓe sukaaɓe ina ngoya, sagataaɓe ina ndoga, ɓeeɓe pucci, ɓeeɓe sarataaji, ɓeeɓe taamaaki. Anndaama kam ko laana njolnunooka dawooɓe yuwi hakkunde maayo. Dono jolaano e laana he, ko to lorannoo faataata to falo maɓɓe, o nani gulaali. O woppiri noon golle makko, o dogi, o tiindii e tufnde. Hakke fayre, omo addori jalo makko moddungo ɓakkere. O yetti tan, o weddiri ngo noon, o fiyi ndiyam ngam faaboyaade ɓe mbaawa lummbaade ɓe. Hay comci makko o ɓoortaani. O ɓooyi wallude ɓe, o danndi heewɓe ne kay. Kono nde o ari e Sadio, tawi ko oon ina tampi, alaa ko heddii so wonaa ina yooloo. Nde o yetti e Sadio tan, oon diw ŋottilii e makko, o ronki ɓoccitaade saka lummbaade. Ko nii ɓe muti, ɓe ndebbi. Ko ndeen woni nde ɓurnooɓe yaawde e wulloynooɓe tawi njettiima, ngoni e yiilaade ɓe. Sadio kam adii yiiteede, tawi omo faɗɗi. Ɓe njonki mo, ɓe pali mo e puccu ngu dogna. O tuuti, kanko kam gena danndi mo. Dono noon, yimɓe njiili mo ɗum ko juuti njiyaani. Yimɓe ngoni e njiilaw haa nde o yiitoynoo, tawi kanko kam o hawri e lajal. Yimɓe nguundii mo, pawi mo e saret, kuuri e makko gude. Tawtoronooɗo fof ronki tiiɗande ɗum ɓernde, woni e woyde. Hay gooto waawaa tiiɗande ɗum ɓernde. Yimɓe kayliti, tiindii wuro. Kuurtol ko gootol gila maayo haa wuro, ɓe ina ngoya, ɓe ina iino. Worɓe ɓe kam hay gooto selaani. Kamɓe fof ɓe tiindii ko genaale. Tawi rewɓe nayeeɓe ɓattinii ndiyam. Nde yimɓe kollaa leegal maɓɓe e bammuuli he, njiili heen to neɗɗo ubbaaka, ngoni asande ɗoon dono. Ko ndeen nganndumi maayɗo fof ina jogii ɗo foti ubbeede e genaale he. Ndeke bammuuli ɗe ko leeɗe leeɗe, kala leegal e wuro he ina jogii toon leegal. Mawɓe ɓe keɓi ko boowal maayɓe njuulete ɗo ngoni e wirdude, sagataaɓe pecci. Ɓe ina lomlomtondira e gasirɗe, ɓe ƴefti jambe ina njiiloo kirimmeeje. Yimɓe ngoni heen haa nde ngaska ka yani. Dono fala e jeesi yimɓe, omo woni e kasanka, omo huura wudere sañaande e gooski, omo fala. Hakke yimɓe heewde ko sappeeji jeeɗiɗi waɗa. Nde silmina, sagataaɓe ƴefti gooski ki, tiindi e ngaska he, ko ɗoon ɓerndam boni. Nde dono lelna e ka paliika naange, daange ngel lesɓiti leydi seeɗa sakka, mbele lelnde nde ina feewa, o baggira ɓooɗe. Difiyal pondanoongal e ngaska he fala dow, mire keblanooɗe cukkira cereeli, leydi sara, ndiyam fawa heen, ko adii nde yimɓe ƴeftata peeluuji pawti heen leydi haa waɗi jowre, kirimmeeje e kooce pawa dow, yimɓe nduwi pewti wuro. Ko hedde takkusaan, yimɓe ngarti wirwirnde makko. Mbiɗa yahanno janayse, kono ko e nde sankaare meeɗmi jiimde ngaska maayɗo, tawi joomum ina heen lelna. Huunde ɓuraani ɗum yurminaade, teelde ngel gasgel, leydi e leɗɗe e ma pawete, yimɓe ndungto koota, ko ɗum tigi woni ɗanngal. Ɗanngal yurminiima ɗo duuseteeɗo artata. No Ceerno Moodi wiino ni, wattan guurɗo fof ko maayde. Ko nde yimɓe ngarti e galle Dono en caggal nde nduwi, bammakko yetti yimɓe ɓe no tampiri gila e mutgol e maayo haa e wirwirnde nde. Ceerno Moodi ƴefti konngol, ko ɗum tan woni e aduna. Ko Geno wi, kala ko wuuri ma maay, kala ko hecciɗi ma yoor, kala ko woodi ma nattu. Ko laamu makko tan tabit. Banndiraaɓe, ngartire hakkillaaji mon, ngannde maayde koye men rewi, ende fiya mawɗo nde woppa suka, ende nawa kadi suka nde duulo mawɗo. Ko en hoɓɓe e dow ndu leydi ndi nguurɗen e dow mum, ko en ruttittooɓe to to njeeyɗen. Ko nulal tan addi en gaay, ko en ruttittooɓe e nulnooɗo en e yeeso makko, ko en jangtoytooɓe ko ngolloynoɗen gaay. Duttitoɗe e laawol ngol joom men yamiri en yo en ndew. Te paame koye maale darngal ngonɗen. Ñalngu ñaawooje faandiima, mbaccode koye mon e ɓerɗe mon yo fuɗ wonde battane mon, enen fof ko saare goonga. Ko toon njeyɗen. Yo Geno waɗ en e laawol portingol, yo yurmo jaaɗo o yaafo ɗum. Nde Ceerno Moodi gasni nde, yimɓe ngummi kooti. Moni fof e yeeso mum sunaare ina feeñi heen. Maayde fof ina muusi, kono nde sagata tawi ko peral ɓuri haamnaade. Min kam ko cuniimi ko fof ko hooram tan miijotoomi, ngam nde maayde siftini kam, min ko mi maayo. Wuro ngo fof ne suni. Hay jofaano jowdi ngo ina yeeji, heewaano dille so wonaa cirkaali ngaynooje e jofooje e leɗɗe a nanata. Janngaani noon fof, kono nde tawnoo ko maayirɗe lewru, niɓɓere tawti sunaare, wuro yeedi, dingire njeewi. Nde wonnoo bottaari kam hannde ko Geno haɗi, nde kirtiimi tan mi leli. Mbiɗo tampi, mi ronki ɗaanaade. So mi muɓɓi gite tan, njiyammi kono yimɓe ɓe mutiranno e maayo ina njiilo ni. Gulaali rewɓe ɗi ne ngarta e noppam he. Mbiɗo miijoo no Dono tan lelnira e ka pali ka naange ubba. Dono ko fedde amen dow ko duuɓi 25 tan o dañi. Kono Dono ko giƴum yimɓe kala, alaa fof mo ronki yewtidde. Kala haaju mo ngadduɗaa e makko, o waɗata ɗum ko haaju makko. Nde njiiɗaa Dono fof ko ina jala. Maayde nde yurminaade, miin koko Ceerno Moodi rewannoo ina refto ko ɓuri hulɓinde mi, ko en hoɓɓe e ndi leydi. Mi miijoo, mi tawa hay ɗo leliimi ɗo, maayde ina waawi tawde mi ɗoon. Mi woɗɗo e miijo, haa mi sikka fuɗooɓe tawata kam ɗoon. Walla nde Ceerno Moodi wiyi enen fof ko saare goonga woni battane men, gaay ko en nulaaɓe gaay tan, ko en ruttittooɓe e nulnooɗo en ngam jamtoyaade. Ɗo miijotoomi ɗo, ciftormi nde baabam nanannoomi jaŋde nde. O wiino Ceerno ko nda waɗanam o e laawol portingol he, anndin mo holko woni nulal makko. Ceerno heɓɓiti wi mo fodde ma waɗi, so weli Geno, mami rewnu mo e laawol portingol. Ko to Ceerno Moodi nganndumi nulal nulaami ngal woni ko e deftere nde woni, te yimɓe jinneeji fof tagiraaka so wonaa ngolla ngal nulal. Ko e ɗemngal ngal mi muynaani, njannginaami holko woni nulal am. Nde tawnoo mi faamaani, hawri e baabam sankiima, ɓaarmi alluwalam, tiindiimi e ceerno goɗɗo. Ellee ko joom nulal gonngal. On jannginimi ko muynangal, kaalateengal, jewtirteengal, pirateengal. Ceerno Moodi ko jannginoowo ŋellitiiɗo, alaa fof jartodinɗo, cuusɗo bonnitde helmere wootere e ko jannginta ko. Hay so ko ɗemngal ma jamfimaama, ko ɓadii mo fof, o leemata koye ma. Mboɗo siftora kadi nde Ceerno Moodi wiynoo mi njobbo, heño anndude ko woni e deftere hoo ko, mbele ngollaa ko yamirma joome. Ñalɗi nana njaha dartaaki ngam fodde ma. So ñalngu ma ari ka jahoowo, nguun ñalngu dirtata kala nde poofɗa e ngu ɓatto ma. Miijooji ɗi ngara e am, haa mi sikka hankadi gasi, ko mi jaaɗo walla mi sikka ko mi kaangaaɗo. Kono ko ɗo miijotonoomi ɗeen geɗe ɗo, ɗoyngol ferii mi. Koyɗol saare goonga. Ko e nder dental mawngal njiimi hooram no koɗo mbiɗa lemlemna. Ko ujunnaaje ujunnaaje yimɓe ne njunngini to jeese maɓɓe lewlewal mawngal ina yeynoo. To ñaame maɓɓe ko ladde heccinde, yoonde, leɗɗe ɓesɗe ne ceeñi, ñaamateeɗe ɓennduɗe ɗe ina piindi. Lelli e barooɗe ina pijja, caalli ina mbala ndiyam, ne yooɗi haa wonaa seeɗa. To nane maɓɓe ko cuurki ne duumtoo, jahe mawɗe ɓaleeje ne nuɗɗini, barooɗe laadooje ɓutte ne lifa ɗemɗe elle keyɗuɗe ina hulɓini. E ɓee yimɓe hay gooto mi heɓtinaani, hay gooto mo ina heɓtina mi. Ellee ko miin fadanoo. Mbiɗa yiiloo ɗo njooɗiimi tan haa woodi ko diftiimi yaade am. Mbiɗa jogii cawlon ɗiɗon, mi anndaa ko woni e makkon. So mi tampii, mi yiɗa fooftaade, mi ronka joƴƴinde kon. Hay fooftondirde juuɗam mi ronkat, sabu teddeendi makkon fotaani. Kono ngel nana e ñaamo seŋi, ngel nana e nano ɗakki. Ko ɗo ndarinoomi, mbiɗa miijoo holko wonnoo e cawlon, huunde nde diftiimi, addanaani cawlon hoybude juuɗam. Mi tinaani tan haa njiimi hooram e nder suudu yaajndu, deeƴndu, mbiɗa jogii e cawlonam. Leelewal gonnongal towngal, ko ngal woni gaay e sara maggal cagooji ɗiɗi kulɓiniiɗi, ñirɓiniiɗi. No duñaaɗo hakkunde majji lommbiimi. Mbiɗa jooɗoo, mi gaynaani haa nanmi hartaango. To to njahnuɗaa, holko ngollunoɗaa toon? Ko e ñaaweede ngonɗaa, ko e nulnooɗo ma kuccondirɗaa, ma jaŋto omo heɗi ma. Ɗee tagooji ɗiɗi ko seedeeji ɗi o waddunoo e ma. Ko ɗo woni saare goonga. Ko ngolluɗaa tan njiyataa, guli ngalaa. Daande nde deƴƴi tan haa njiimi cawgel gonnongel e junngam ñaamungel saami, mi teyaani. Ngel woni e fiɓtaade kadi mi teyaani ɗum ne kadi. Kulol jaggi mi. Tan haa feeñi e jeese amen no ayaawo habrirde tiggu ina jooɗi. Ko gooto, hay gooto wondaani, wonaa yumma, wonaa baaba. Omo mawna, hawo dari, fof dey omo mawna, hawo woni e yahde, mbiɗa ndaara. Ɗo njooɗinoomi tan, ngiddumi, njooɗtiimi, ko miin hollirtee ɗo. Ciftormi ko e ñaaweede ngonmi. Tawmi ko ɗo tigi woni saare goonga. Eew, mbiɗa yiya ɗo kofiimi, mbiɗa jaggi alluwal am, mbiɗa jannga daande dow. Njiimi mbiɗa juulda e almuɓɓe, Ceerno ina ardi. Mbeltiimi, njeeƴiimi e seedeeji, mbaadi maɓɓe waylaaki. Lefol jokki. Njiimi mbiɗa sakko gumɗo, mbiɗa watta majjuɗo e laawol. Suudu no deeƴi, hay gooto dillataa. Woodi ko yalti, njiɗmi ɓaajde gooto e waajiiɓe he, Tawmi eɓe laara, ɓe majata. Ndeke ɓe njii nde naatmi e jama mboɗo juula, nde naatmi e safrirdu mbiɗa salmina ñawɓe ɓe mi annda. Njiimi hooram kadi e lewru koorka, mboɗo hoori mutal ina faandi, mbiɗa sakko tamorooje. Ñande juulde mbiɗa soori wuro, mbiɗa duwo, mbiɗa yaafuno. Ƴeew hay kirndol min ndokkuno Maama Garba nani hollire mbiɗa laara. Hay dooño mo mballunoomi taccidde laawol hade werlaaji peraade ɗum inani hollire. Mbiɗa welti sabu ko golle moƴƴe tan ngollumi. Joyi jow fof mi yiɗa ɓaajde waajiɓe ɓe, mi tawa eɓe heen kucciti eɓe laara. Gasiri ko mbiɗa mawnina Geno, mbiɗa yetta mo, mbiɗa juula e nulaaɗo makko. No naane cawgel tiri hoore mum heɓti ɗo wonno. Nanngumi e maggel no doolam potirno, ngam mi yenanaama ndu sawru ko jam saawi. Ko min njeeɓata ko fof, mi yejjiti mbeɗa joginoo sawdu wonndu, etee ko njooɗiimi ko addanaani ndu seertude e junngam nano he. Tan haa hartaango ummii e leelewal he, kayru ne ndu ɓocciti, ndu woni e fiɓtaade. Peewnitiimi, kuccitmi ayaawo habrirde tan haa njiimi sagata ina darii. O kam mi sikkiraani ni ngam tawi mi mawni. Adii hollireede fof ko mbiɗa dugda e neenam, njaltumi, baabam noddimi, mbiimi araani waay. Kersumi ɗo njooɗinoomi ɗo, njeeƴiimi e waajiɓe ɓe, ɓe mbaylaaki ni. Huunde jokki, mbiɗa laara. Mbirtiimi yimɓe ne njuula, ngonmi e jalkitde ɓe, poɗmi siisi njooɗiimi, ngonmi e jaawinde. Gooto e maɓɓe sonndi, wi mi yaafaaki, mi yarlaaki simmeeji mon bonɗi, caggal nde silmini. Mbimomi yo tarñane, yo mbarñane, yo wontane giyel gooti. Njalmi, njokkumi e ko cimmornoomi. Ɗoon ne kersumi. Ƴeew hollira ko mbiɗa rewi e joom suudu gelaajo, mbiɗa tappisoo, sahaa fof mi fawa e makko junngam, mi welto. Ɓe kolliri min, emin ɓoori, mbiɗa e dow makko fawi. Kersumi, njiɗmi faamnude e waajiɓe ɓe no ɗum ardi, tawi hay ɗum ɓe kolliri. Lefol ina yaha dartaaki haa ngarmi e bidik, ñalmiimi simme warga. Haa jooni mi yoɓaani. Ɓe kolliri kadi mboɗo darodi e suka debbo ko nogay noddirmoomi. Ko jolfe min kaaldata gila to mbedda, hamin ɓoori, hamin looti, hay huunde ɓe ndiwaani. Lefol ina yaha, bonɗam ina kollire. Mi yiɗa faamnude ɓe, mi tuuye hujjaade, mi tawa alaa ko ɓe ndiwi e ko ngollunoomi. Ko ɓe kolliri ko fof, ko ɗo ɓuri hulɓinaade. Ko min tato, min ndajjiti bitik cabaato, min mbari mo, min ƴefti kaalis makko e kaake makko, min njawti. Ko on kaalis njarribiimi nayɓel ceerno, ko Fatimata o wiyetee, pewjanmoomi feere, o diwi galle, o tawi mi suudam. Hay ɗum ɓe kolliri. Min lootaaki ni, min njehi bar, njarmi, njarnumoomi, njiɗmi wulde, ndonkumi. Tawmi mi seerti e fenaande, sabu so mi dañno no kujjuniriimi, ɗe gacce keɓata kam. Ko ɗo tigi woni saare goonga. Lemiimi nano e ñaamo, tumminiiɓe ɓe moosaani. Ɓe kollirimi jooni ko mbiɗa wonti bileejo. Ceede, gallaaɗi e jaloŋuuji, hay almuɓɓam ɓe ina kollire. Oɗo debbo kam ko, oɗo kam ko debbo. O yiɗi ko yo mi bonnan mo reedu makko. Nde o ari, mbiɗa haalda e butelaaji e jalaŋuuji ngam funtude mo. Puntirmoomi ko lekki. So wonaa ñaw leɗɗam ngontanaani mo, ɗum woppaani mo haw maayi. maaydi e reedu makko. Hay tigguyel ngel, hay ngel tigguyel pewjantonongel kisa aduna yeeraani, koye bondam watta. Min kam, jooni ko mi jerminiiɗo tan mbiɗa laara. Ɗo ngonmi ɗo ko dogde njiɗmi, kono ummaade mi waawaa. Te mi anndaani to naatirnoomi e ndu suudu ndu alaa damal. Nde lefol ngol gasi, ngol arti yam no sawdu, ngol heɓti nano mi teyaani mbiɗa welni ngol. Ko ɗoon tagoore jooɗinoonde banngam ñaamunde ummi, sujjani leelewal ngal, wi: "Joomam, ko e wallabo makko ñaamu njoƴƴinnoɗaa mi, mi winndaani so wonaa ko gollunoo ko luurdaani e jamirooje maaɗa." Kennoode bannge nano ummi, kam ne sujji, wi: "Joomam, ko e wallabo makko nano njoƴƴinnoɗaa mi. Ko golli bonɗi njamirnoɗaa mi yo mi winndu. Kala nde o selno laawol mi winndi, mi ɓurtinaani, mi ŋakkinaani. E moƴƴi ɗi o gollunoo, giram e noppam ka birnunooɗo, cukkunooɗo." No maje ɓe majjirimi e ndu suudu ndu alaa damal, haa nanmi kadi hartaango ina ummi e leelewal he. Nawee mo yo tawtoy ɓe yedduɓe, mboɗo fodani ɓe jeyngol e cattuɗe leepte. Mami rewnu ɓe e siraaɗi, mi anndina ɓe hol ko woni huɗamata. Mbiɗa lemoo ɗo ɓurtiimi mbele dogde, hay sereendu mi yiyaani. Mbaami no jaggaaɗo, mbiɗa fitoo, mbiɗa bikkitoo, tan haa pinmi, ngirñitiimi, peertumi gite.